eɗen gadoro e barawle fi burboki nafoore muɗum surtout noon ko fate pawle jontinoje so tawi a yiiɗi hutorade so tawi kadi wonde kadi hoore muso ko ni joom waɗata o ƴeewta ko barawle fi kono tolno tamande junngo o fasini ɗum litere ndiyam kono tolno e 5 minutes o dirta o siiwa omo yiyata heen feccere koppo subaka midi e kikiɗe e so tawi kadi wonde hoore musore o wawi ƴettu kadi jikkatde moƴƴere e barawle fi ɗi o waɗɗumi ndiyam o fasna o ƴetta daram makko o suddo omo suuro heen ɗum so waɗi inchallah kadi ma dañ heen afiya e ɗum noon ñagama yaafoya so tawi kadi wonko ŋakke yewtere nde walla so tawi kadi wonko manque famnade heen o ñagama yafuya no feewi feewi eyyi ko ɗum no wonno hande yewtere men e oɗo altine en ñaago Allah kadi yo loken tawede altine garowo ko musidɗo mon Mamou Sare assalamu aleykum wa rahmatullah e bourbo kadi ene e leɗɗe telnoji e sukara wonande les diabétique so tawi joomum yiiɗi sukara mum tello ko ni waɗata e o ƴewata ko lekki kiiɗo bourboki barawlefi muɗum o wadda heen barawlefi kojolli gooti hen fof kon tolno tan tamande junngo o fasini ɗum litre ndiyam ha fasa o dirta omo yiya heen feccere koppo subaka midi e kikiɗe caggal nde o ñaami e ha joni ko fate deedi dogoji nden joom ƴettata ko barawlefi bourboki kono tolno tamande junngo o waddata heen noon ko yello ko barawlefi ɗi tamande junngo o fasnini ɗum litre ndiyam ko tolno 5 minutes o dirta omo yiyata heen feccere koppo subaka kikiɗe e midi caggal nde o ñaami eyyi ko fate infection vaginal e wonande rewɓe debbo mo ganduɗa kadi targal mum ene waɗi infecté e ne yaltina des pertes blanches kadi ne wonde ngata ngata walla ne waɗa dégage kadi odeur mo ganduɗa kadi taw welani eyyi jomum yo ƴeew tigguey ɗiɗi bourboki o fastina ɗum litre joyyi ndiyam o fasanmo ha fasa o dirta o oppanmo ha ɓuuɓa ha ɓandu makko suusa o waɗa ɗum e pan o jooɗo heen kono tolno e 10 ha 20 ha 30 minutes so waɗi ɗum laabi ɗiɗi walla laabi tati en nder yontere inchallah mo dañi hen afiya e ha joni kadi bourboki e son produit aphrodisiaque wonande kadi worɓe kadi ne wallita gorko kadi banggue gorago e nden yo ƴeew kadi tiguel tuusel o fasina ɗum litre ɗiɗi ndiyam kono tolno e 5 minutes o dirta omo yiyata heen feccere koppo subaka midi e kikiɗe caggal nde o ñaami ɗum wonande gorko jiɗɗo kadi wallitorade assalamu aleykum on calminama on juurama ko musidɗo moon Mamou Sare en calmini dendagal bandiraɓe foof e kuuɓal e dendagal galleji WhatsApp ɗi foof e aduna men on ñaganama Allah moƴƴere en garti hannde altine no keeɗe wadde altine kala woda gadden ko fate médecine traditionnelle à base de plante e hannde lekki gaddeten ko kiilo lekki mbiyeteki bourboki e bourboki noon hodde men julɓe mbiyat ɗum mbeur ma en gar kalen ko fate nafoore ɗaɗi ɗi hay ceeɓe ɗe hay barawlefi ɗi e kala fof kadi ko fate kiilo lekki mbiyeteki bourboki e to gaydirten e to banggue rewam en gandi lekki tonki ɓuuri yarude tonki ɓuuri wawde hutorede to banggue rewo woni nokkum siti surtout noon rewo mo ganduɗa kadi tawne memi nguuru ɓandu ko fate infection tan taw nguuru ngu ne gata walla tan waɗi puƴe walla ko nandi hen surtout fate rougeole woni caame e nden noon ko ni joom waɗata wawi ƴettude tiggare bourboki o ƴeewa litre uji ndiyam o ɗiɗi ndiyam o fasna so faasi o dirta o waɗa ɗum e pot makko walla bouteille makko e banggue so gasi o ƴetta kadi tigguere nde o ƴetta litre uji joyyi ndiyam o waɗa heen o fasna ha fasa o dirta so ɓuuɓi ha ɓandu makko suusi e omo loota ɗam ndiyam omo yiggira tigguere nde ha tan ko ɓandu puƴe ɗe foof ha larto e o looto ndiyam ɗam so gasni o yara ndiyam ɗam o fasno ɗam feccere kaas ataye subaka midi kadi so tawi o worini noon kono won 2 semaines inchallah puƴe ɗe foof ñifat te kañum foof ne cuuma ɗe ɓawli ɓe kurum